ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo gorre wayi worgo mayela gambi ba fata dingiraya fallema ko on waktu yoni hato radio tata Cheikh Oumourala Fouti Tall kame radio liggey hato radio Pinala Nioro ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal duuɓi jonɗi no fewi Sénégal ne doganno caggal kuɓeri Afrique ko kikiɗe hanke o jomiraɗo yiɗiɓe ɓe goni a champion de Afrique to leydi Mauritanie a walimo basse orient waɗi jillu muɗum toon to adele begru e rima Mauritanie naɓe finoɓe e keerol hakkude leydi Mauritanie kame Mali nde mbawata rentade to leydi Mali jonde tijjande ñande jeetate jeenayyi hakkude dadiɓe hinde faggudu ɓe leydi Mali kame ɓe leydi Guinée to Bamako ɗum ko ñalawma janggo ko fate banggue golle hakkude Bamako kame Conakry to banggue jeygu marchandise to Guinée Bissau caggal yontere yawtude piyande ɓutte nanade toon to galle lamorgo to subaka hande piyande mawɗe nanama toon to Bissau to Guinée Conakry jonde adide taw ko jonde CNT ko taw ko tambide ko fate banggue suudu sarɗi leydi ndi ɗowde ko fate banggue laamu transition kabruji men no wayna toon to Burkina Faso Côte d'Ivoire Benin Madagascar ha to Gabon ma en jaa toon to États-Unis d'Amérique kame Irak musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena cellal woni afongalu ɗum jeyi sababu fedde gatamare ummima darima ngam addude jaam e cellal e kisal e ɓalli yimɓe kala. Association de la scène humaine gatamare en andina dendagal bandiraɓe kala ñalɗi ɗiɗi ɗiɓe tijji ñande 12 sappo e lewru février hitande ujunnaje 22 to wuuro men gatamare ko ñalɗi ɗiɓe juɓɓinta ko fate banggue consultation gratuit. e dow inde teddiniraɗo teddungala woni monsieur Saydou Baydi Dioba ɗoftidiɗo association de la scène humaine kono ne kadi madame Rougui Sarr kettuɗo e banggue cellal ɓalli e madame Aissata Wadda kam tambi kala ko fate banggue direction internationale taw ko association de gatamare kono ne kadi tambiɗo fedde nde woni monsieur Alhaji Mamadou Kagou Ndiaya gardiɗo fedde nde kono ne kadi secrétaire général Souleymani Sarr trésorier Mamadou Guelel Thiama coordination fedde nde ko Amadou Ngawori Sarr joguiɗo communication ko Ceerno Samba Sy aɗa jogui beelema mawɗo andinde dendagal bandiraɓe kala ñande 13 lewru février so jomiraɗo hoddiri to wuuro men gatamare ko ñalɗi ɗiɓe juɓɓinta ko fate banggue cellal ɓalli consultation gratuit taw hay mbuuɗa yoɓata to wuuro men gatamare Sinthiou Diam Dioro Jongto Silla ɗum noon waɗata koto dispensaire Jongto sanga 9h so jomiraɗo hoddiri woto mo heddi suka mawɗo debbo e gorko moni kala yo yaltu ara notto fedde men fedde gatamare addi ko ɓamtare gatamare so lappi kala leppat ɗum noon nottoɗen gatamare noddi kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde jeeɗiɗi colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo men Seydou Abouba Kabrouji coftal balli ko musidɗo meɗen Oumar Dembela Diallo ma en jahoya ha toon to ganno soɓeɗen gandi ganno ko wuuro Kalidou Koulibaly mo ganduɗa kam woni défenseur équipe nationale mo Lion de la Teranga walla mbiyen baroɗe teddungal mo ganduɗa kala himme muɗum ko enen himme muɗum kadi ko Sénégal holliti hen beela mum mawɗo no fewi
ha wona seeɗa ɗum ko caggal kene wona duuɓi jonɗi no feewi génération en génération to ganduɗa wonande baroɗe Sénégal ene ndewi caggal ndiɗo hen kuɓeri e kala saaha jahat tan ha jetto donc ƴettude hanki noon ɗum laatima caggal nde ɓe jeehi tirobi hakkude mabɓe e leydi Égypte jomiraɗo rokkiɓe polgo ɗum jeeyi sababu hanki Dakar e ko taari ɗum kala Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée e diaspora o kala ala kala ɗo heddi yimɓeɓe kala ko weltiɓe beltini leydi Sénégal beltini kadi ɗo hen baroɗe jaaɓe ha gaddoyi coupe ganduɗa Sénégal hande o woni champion de Afrique ngol woni goho mabɓe wonde ɗum ɗum noon ko caggal nde mawɗo leydi Sénégal taweteno toon to Addis Abeba kañumne heeɓi toon lefol wonande gardigo Union africaine o lomti ko hoorejo leydi Congo ngam kene wona hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ha hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati kanko mawɗo leydi Sénégal hanki ko toon wo holliti weelo makko no feewi omo fonno yillade ñalawma hande o toon to Comore caggal dawrugol ni hirƴi toon no feewi kono wo hollitino o huninoma wonande mawɗo leydi Comore so tawi woni o dañi kuɓeri ndi ma warta ha e leydi makko so tawi kadi woni o heɓani ma o ar ha toon to Comore hooreji leydi Comore hollitino yaade makko ɓuran ɗum ko Sénégal daña kuuɓo o rutto ha to Sénégal so yeehi hawa gayni o arta ha toon to Comore ɗum jeeyi saabu o ƴetti toon laana makko ndiwo e sanga 13h ñalawma hande o yetti to bowal laɗi diwoje ngal militaire woni bowal ngal yof ngal Paul Sédar Senghor ɗo ganduɗa hande ɓiɓɓe Sénégal naɓe ha tente finoɓe e Dakar ko taari Dakar kala hande moni kala nanay bolol ngam faade toon to bowal laɗi diwoje ngal yoofa ngam jaɓɓade baroɗe teddungal hande gonde e lawol ɗo kaleten ko joni laana mabɓe jippi maɓe dusodir e ɓiɓɓe wuuro ngo kala maɓe dusodir e Sénégal naɓe haaɓe jetto to galle lamorgo to ñalawma janggo noon mawɗo leydi ndi ma takkanɓe médaille uji mabɓe gan sanga ɓe pofto moni kala a ruttito e kole mum ñalawma hande altino noon ko ñalawma foftere ɓiɓɓe leydi ndi kala liggotoɓe e société ji ha e liggotoɓe laamu kala hatta kadi ñalawma ma foftetene ma yooɓe taw ko ñalawma a beelema mawɗo no feewi jeheten ko ha toon to ganno noon biteɗo Haruna Thioub kam su toon konngudi makko e ballal Amadou Issa Kane wo arti ñalawma hanki o nde ɓiɓɓe gandunaɓe kala beleti sara yesso galle Khalidou Koulibaly taw ko toon to ganno président ASC Pinal Ganno premier vice président chargé de projet régional Matam ɗo e wuuro men Ganno Jami bon Khalidou Koulibaly ko addi foof o waɗi fayida e wuuro he par ce que Khalidou Koulibaly minen taw gandunaɓe personnellement wonko waɗi e wuuro he ko heewi komin mbawa limtude o waɗi offre kadi aussi région hôpital régional mo Wourossogui ambulance plus Ganno kadi aussi ambulance bon hanki match o yimɓeɓe fansa club Khalidou Koulibaly e gandunaɓe e guure taariɓe Ganno foof jaggi hen waɗama organisé bien sûr wona écran géant mais ko ha joni eɗen mbawi tan ko écran géant par ce que télé ji ɗi ganduɗa ɗi goɗɗodirani écran géant ko ɗin min mbaɗi fodde wonde 3 télé e nder wuuro e galle Khalidou Koulibaly he yimɓeɓe ngari mbaɗi forte mobilisation jooɗi jeeɓi match o kadi plus hanki o waɗi yimɓeɓe motivé kanko Khalidou Koulibaly ɓe ñallunoɓe ɗon mbaɗi restauration muɗumen woni bottari gotti ha kaari en vargaji sukaruji muɗumen ene jeeɓa programme o tranquille galle Khalidou Koulibaly ɗo match o kadi nde gasi nde yimɓeɓe pop gannonaɓe e wona guure kadi taariɗe e wuuro Ganno ko tuggi Woɗobere en ha fayi Thiali en Bow en Barmathi en ko noon yaari ha heeɓi hornolde Bappelel tout ça guure ɗe pop ngari min mbaɗi fete jamma no fewi kadi weltama hen min hooram kalaɗo dande aɗa heeɗino wayi bon vraiment population Ganno eko taari Ganno wonno ko Haruna Thioub taw koye ballal musidɗo meɗen Amadou Issa Kane artuno toon to Ganno
taw kadi ngandura yimbe kala moɓodirno koto galle Kalidou Koulibaly mo ganduɗa ko fettiyanke ngana taw ko équipe mo leydi Sénégal to ndulmaji dembe hakkunde ndulmaji dembe e funeɓe ko wuuro woto ɗo galle mawɗo leydi ɗo Macky Sall ko ɗon waɗa écrasement mawɗo no fewi ko ɗon yimɓe kala kawriti gam yebde oɗo hen wonande futkoyngel mo hanki o moni kala holliti hen beela mum no fewi to kay heydi ha fayma Nouakchott kono ne kadi ha fayma to Mali e ko taari ɗum Gambie Guinée kala kolliti hen beela men mawɗo no fewi ko wona ɗum ko mawɗo leydi Sénégal neeli nelaɗo mum faade yeewi askan wi kanko Sonko oɗo saaha o nottima noddando mawɗo leydi Sénégal ɗon ɗo wonno to Porkhane gam yettinde ziyara makko faade maggal ñande sappo nduɗo hen lewru ton to Porkhane taw ko maggal Mame Diarra Bousso kanko Sonko o holliti ma o nottotene kadi ma o tawtore garangal baroɗe leydi Sénégal gam noddando mawɗo leydi Sénégal kamɓe kala maɓe ndentuɓe duusa ɗeɗo hen baroɗe tene kadi ɓe jonna wonande oɗo hen victoire mo jomiraɗo rokkiɓe ko wona ɗum ko teskama ñalawma hanki o kikiɗe hanki kirɗo kala jammo waɗi mayɗeli kene wona yimɓe jeegomo mbasi pittali mumen toon to Misra kene fotonde suka jarowo duuɓi sappo e jeeɗiɗi kam wasi fittanum ɗum noon ko fate banggue ko fofandu makko darti ɗum ko caggal nde ronkono wawde yebde oɗon macce ko wona ɗum koko minicar goto sukaɓe wonnoɓe oɗon minicar hedde to hayre law enen gonno e on minicar ko on yani neɗɗo goto wasi en fittanum jeenayo gañi hen nawa to hôpital mo Juma ko wona ɗum ko gorko kañumne jarnoɗo e duuɓi capanɗe jarnoɗo e duuɓi nogas e jeenaya kamne kadi wasi fittandu muɗum toon to kam wasi fittandu muɗum kam wasi fittandu muɗum noon ko hakkude Thiès kami Dakar to nokku bireɗo Pout on kadi ko fade banggue crise cardiaque ko ɗum woni ko dartini ɓerde nde to Guinguinéo toon kadi ko accident goto waɗi toon jamma hanki o ɗiɗo mbasi hen pittali mumen ɗum jeeyi sababu ɗiɗo hen oɗo hen nangel ɗo futkoyngel hanki won weltiɓe kono kadi won wasɓe hen pittali mumen jayde weltari ɓiɓɓe fulɓe nelde duwaw dendagal ɓesgu mabɓe kala nde jomiraɗo yurmotoɓe yafoɓe nannaɓe aljanna baroɗe teddugal jettima oɗo saaha kamɓe kala ɓene kuccodiri e ɓesguji leydi ndi kala ɓe mbaɗi doggol gam faade ha toon to galle lamorgo to ɗum ko caggal nde ɓiɓɓe leydi ndi kala bismiɓe hen jaɓɓiɓe hen ma en kettoyo kabruji men ko fate banggue coftal balli e doggol kano kala e sawtol musidɗo men Oumar Dembel Diallo e wattande journal mon oto goɗɗe ma on keɗoy ɗum sen jeewi to leydi Sénégal paɗena koto leydi Mauritanie ne jeyno e didol boɗoyola ngol Allemagne wanno wonande ɓeydogol ñaw coronavirus ñalawma hankoɓe kolliti ɓe guitti Mauritanie ko fati e ngol ɗon doggol gam teskede ñaw coronavirus oɗo saaha ne ɓuuri ustade no fewi e nder leydi Mauritanie ɓe kolliti kikiɗe hanki o kene wona ujunnaje ɗiɗo e temedde ɗiɗo e sappo e jeenayyi neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen boros ko yimɓe nogas kene wona temedere e nogas neɗɗo keeɓi cellal mumen yimɓe tatto mbasi hen pittal men e wiide jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie jillu waali taw ganduɗa gardiɗo bassin oriental taweteɗo to hawdila sharqi woni Cheikh Abdoullahi Wuldo awa jillu makko toon to Adele Bakro o yillima toon gam oɗo saaha yurnitade caɗele tawete toon wo erima finoɓe toon to keerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali nde mbawata rentade no fewi gam teskede wonande keerol ngol ne heewi caɗele mawɗe no fewi kala saaha bifto walla gueɗe goɗɗe patuɗe ɗiɗon fannuji kala jagorɗo yangara jillu makko e nder yoga e pont uji heteɗe nder Nouakchott ha e nder booli pewneteɗe nder leydi ndi kala o holliti ɓe ceerata e hirjinde ɗina entreprise aji ha gueɗe kala mbawa rewde lawol hayso tawi woni gueɗe ɗe garɗi kam gam teskede entreprise aji kewɗi gona ɗoftotoɓe happumoɓe ciifodira nde on happu wawata jofde e jaam jagorɗo ndema mo leydi Mauritanie gam hollide ummani ɗum tan ko ndema timmuka no fewi e nder leydi Mauritanie waɗi jillu mum kikiɗe hanki o ɗum noon ko tijjade jonde jottonde hande toon to Bagdad lamorgo leydi Irak jonde wattude 36 jonde taw ko FAO ko fate banggue yurnitade ndema toon to Proche Orient ganduɗa ko fate hakkude mum e Afrique taw ko ndema ɓuroka wawde ƴellidde Afrique no fewi senali yon ɓe kolliti police Mauritanie fawi jongum e gorko diplomate goto taw ko Mauritanie najo biteɗo Abdoulaye Mohamed Kadiya
kadi hadiya jafren taw kadi ganda kam yano ton to Tunisie hollitino wonande passeport mum won kongudi windi e nder hello makko jagordo hakkunde leyɗele holliti ɗin kongudi gona gonɗuɗi caggal nde portimo plainte o wiyama a teɓa jehetena ko ha to luxeyba gorgol gaten koye dognugal pucci hanki banno ton ko fate banggue dognurgol pucci kursi ma artanen hen a keccel a caama ton to luxeyba. Assalamu alaikum sukaɓe heɓe l'Afrique ɗum mbaɗɗon on cilli on calminama goto moɗon kala inde muɗum e yettode muɗum en jitti Allah e nde golle meɗen ɗe gaari ha ɗo en mbaɗino hanki course hanki dimanche o course ɗi noon joguino ɗon ko pelle 4 fedde tokosere nde ko moli 4 dogno hen molu gaddano ngu ardi ko suka meɗen goto ɗal haynaji ene wiya Alassane Linguéri ko on ndimago muɗum ardi eɗen wiyen ko Samba Touré on ko Ligue Najo Tanum Mbaye Samba rewi hen ko oɗo Mbaye Souriyar Doro ko ɗiɗo goni tati gañaɗi joni noon kuccenen dimaɗi moli mawɗi ene wayno ɗin kadi ne dogata nde ɗin kadi goni fedde mawde seeɗa nde e on saaha doguiɗi kaldiri ndi addi ko ndimagu capato goto ene wiye Sadibou on wonande Ligue Sawinaɓe eɗen gandi ɗum ko ɓi Cheikh Dicko ko on ndimagu muɗum waɗi premier rewi hen kadi ko Siraji Yar Doro taw kadi ne jogui ndimagu ngungu rewi hen ko ɗiɗo tan dokka gaña seki ɗiɗo perdu ɗiɗo lumdu ene wayno ɗin keɓani gaña so tawi ndimagu rewani ɗo foti rewde ɗo hasko ari ko premier koko annilete ɗum woni kadi so tawi noon ko fedde dimaɗi mawɗi ɗi kono ɗin mbaɗa ko pelle ɗiɗi ɗi toon noon nde dogi nde ɗiɗo dimaɗi mawɗi ɗi kañumen poti catégorie kono noon ɗin mbaɗa pelle ɗiɗi ɗin ko dimaɗi dognoɗi ɗi ardi ko ndimagu Amadou Idi donc wi Boukri ko on ndimagu muɗum ardi rewi hen ko ndimagu Adama Aliou Diary ko ndimagu muɗum rewi hen tataɓo gu ko ndimagu Siley Ba goto on rabitati Ligue Sawinaɓe affaire mburu hanki noon wi wonde ɓa ndimagu ngu waɗi 3e hay goto hoto soodo mburu hande omo feetano Sénégal omo feetano ndimagu ngu ko ni ɗin dimaɗi jaari ko heddi ko kadi ɗin ɓaade jeeya kay 3 gaña ɗin ngala e ɗum ɗo ɓe kuccani dimaɗi mawɗi ɗi ene wayno nden dimaɗi ɗi dogui haɗi kalditi ɗi dogui ɗin dogui ko 3 tour addi ko ndimangu suka goto ne jeeya to jeeya Aliwourdi ngando jeeya ko goto suka meɗen Sénégal naɓe kono ko ɗo liggoto o wiyete ko Mamadou Samba ko ndimangu makko ari premier ndimangu Abou Dadde rewi hen ngun ari 2e ndimangu Amadou Baydi ari 3e ko ɗo gaña o hayde keddiɗi ɗi kadi ɓaade gañaki limtatake woni course o yaaduno kono ko mawɗum en jetta Allah ala gañiɗo ala hay caɗele goto mbaɗani fof Allah rewni ɗum lawol emin jetta Allah min jetta noon journaliste uji nde walluɓe min no aduna o heɗori ɗum assalamu aleykum wa rahmatullah jarama sen gewi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali gouvernement mo leydi Mali e gardugol Sokela Mayiga holliti yiddemo ko ɓeydude jokkodiral hakkude laamu leydi Mali kame laamu leydi Turki ha ganduɗa leydi Turki oɗo saaha ne watti haqqille mum e leydi Mali tene wa andi leydi Mali e leydi Turki so tawi jokkodiri ma wonan gartam e nafoore to banggue faggudu leydi Mali Union africaine ndeɗo yontere nde ɓe jooɗi ɗiɗo ñalɗi ɗiɓe jooɗi toon to Addis Abeba lamorgo leydi Éthiopie ɓe ñiŋi no fewi ko fate banggue gargol mercenaire uji taw ganduɗa ko ɓeena hinde waññeko ɓe risinaɓe to leydi Mali kono kadi ɓe jonnani kuddataji oɗo saaha gondi e wadde kala saaha to Afrique banggue hirnangue ɓosgol armée leydi Mali taw ko koñinkoɓe hinde fama faade to hakkude leydi to teskama toon to Sikasso ha fayma toon to Kucala Ségou Mopti kene wona 260 école woni ko udduno oɗo saaha udditama sukaɓe hewɓe battiyade école taw koye nden kay kisal ha tente nokku bireɗo Kimpa Ranna
e nokkubire ɗo mahu kame nokkubire ɗo murdia nde tawi nder leydi Mali oɗo sa sukaɓe hewɓe batti yaade cuuɗi jangguiɗi taw kadi aɓe goni e nden kay kisala Bamako ma jaɓɓo jonde ñalawma janggo e ɓawo janggo kala ñande jeetati jeenayi ɗum noon ko jonde dadiɓe hinde faggudu woni hakkude leydi Mali kame leydi Guinée ɗum noon wi noon ko doñeɓe doyɗiɓe to poste kure male ne tawi hakkude leydi Mali kame leydi Guinée Conakry ɗum noon ko jonde waɗore to Bamako faade banggue joɗodirala e jewtidgol ɓen doñeɓe jogorɓe tambade otoji ya ngara hakkude Conakry kam e Bamako to leydi Mali keddana joni gatten koye koñinkoɓe ɓe famaɓe kolliti e ɓatake mabɓe ɓe jaltini hanki ɓe ɗacciti kene fotto wonde 16 Mauritanaɓe ɓe nanguno taw kadi ɓen Mauritanaɓe ɓe nanguno ko hakkude nokkuɓe hakkude Adela Bakro ɗum noon en tawi nder leydi Mali wona Adil Bakro taweteɗo to leydi Mauritanie hakkude muɗum e nokku biyeteɗo dali wagu jafuɗon kene fotto wonde 17 neɗɗo ɓe nanguno hen ɗiɗo ko malinaɓe hen jeego hen 16 ko Mauritanie ɓe gonno koye otoji tati ɗi hinde pikkoɓa ɓe nanga koye jeune guiré kono kadi nangunoɓe ko armée leydi Mali kono ɗo saha ɓen Mauritanie ɗaccitama gouvernement mo leydi Mali taw yalti noon ko porte parole mo leydi Mali woni colonel Abdoulaye Maïga erima emowa taw ko cetal tammingal ko fate banggue koppreje franc CFA ñametteɗe eɗen leyɗele ñamoje franc CFA yiddeɓe ko nde ngal ɗon cetala ittata yawre nde yowi leydi Mali to banggue faggodo Guinée Bissau hande wanno yontere ko piyanɗe ɓutte nanno toon kono kadi subaka hande o piyanɗe ɓutte kañumen nanama toon to Bissau ma en gartoy so en keɓoyi ko ɓuuri hen labde to Guinée Conakry jonde adide ko fate banggue batu CNT lomtiɓe sarɗi yankoɓe gardogola woni dansa kuruma woni moɓe bismi taw kadi ko koɗo tawtete ndeɗon jonde ko hoorejo jagoɗo leydi Guinée woni Mohamed Beya Vogui Diallo kono ni kadi ene wondi e hoorejo suudu sarɗeji nde leydi Sierra Leone woni biteɗo Abbas Bundu ko on tawtora ko fate banggue oɗo saha artudeɓe tugnorgal leydi ndi to leydi Guinée sen giwi to Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena ko debbo jaarowo e duuɓi 32 notortoɗo e inde ON kam jagga to legal o foye boigné tubowake o jaggira kene fotto wonde kiloji 9 taw ko huuɗo bon koko taw ko cannabis kadi o jaggira armé mo ganduɗa hinde mum ko calibre 12 oɗo saha mo tawi e juuɗe dadiɓe kam e loskoji bene koninkoɓe leydi mabɓe oɗo saha dartima taw ko attaque gonnoɗo e wadde keerol hakkude leydi Burkina Faso kam e bene to nokku biteɗo Yangoli nokku biteɗo Yangoli ene tawi keerol hakkude bene kam e Burkina Faso ɓe nangi hen goto joguitiɗo armée to Madagascar hanki cyclone garnoɗo toon jeeyi sababu ha yimɓe jeegomo mbasen pittali men kene wona 80 ujunere jeetati 4 ujunere woni sinistre ɓe ngala ɗo koɗi teskama ɗum ko caggal nde cyclone goto arno e nder leydi ndi to Gabo campagne haɓade ko fate banggue wasde jogade kayitaji jibinande gam teskede ɓiɓɓe leydi ndi ko ɓeɗen hewde ala kayitaji jibinande ɗum ko caggal nde UNICEF wadde junggo e fandu e jagorɗo kettuɗo e oɗon fanno kene wona jonte tati gam hirjinde sukaɓe leydi ndi ha mbawa dañde ɗin kayitaji ɗum gasata ko ñande 9 nduɗo hen lewru ndu gonɗen to États-Unis d'Amérique galle danejo holliti hanki ɓe neldirani ujunnaje 6 koninke faade toon to Pologne gam haɓoyade Russie ɓe ne wiide toon tan ko ɓeydude ndenka e kisal wonande OTAN kam e leyɗele Occident en to Irak Bagdad sarɗiyankoɓe mabɓe joɗima hande gam suɓade hol gonowo hoorejo leydi mabɓe kono teskam mbiyeteɗo Housseynou Jabira ko on gorko ɓurɗo sembolinde kono ɗo sa haɗama jeeyede e ɗiɗon sumgoji gam ko fati e banggue mbuñaari bismotoɗen ko musidɗo men Oumar Dembel Diallo ko fate banggue coftol balli Oumar Dembel Diallo min calminima min juurimama. yawuru jaam ñalle maɗa gorko mbondulmaji dembe funede Seydi Sarr mi salminima juurimama kadi mi salmini hettiyankoɓe weltare TV jokkorno muɗum kala Oumar Dembel Diallo paɗen koye coftal balli gartanta en ko fate banggue ndiɗo hen kuɓori taw ganduɗa ko zuwannodi walla fettannodi toon to leydi Cameroun gila tan kuɓo fuɗɗi ha yettiɗo hen ɗo Sénégal ƴettimo ɗo holko joganda en ko fate banggue ndiɗo hen kuɓeri taw kadi ganduɗa ko an Oumar Dembel Diallo
gorko mo holton ma en gartoy hen ha ton to ngawlen mbaygo. kono noon tigi Sar Abdoullahi Sar kabruji meɗen coftal balli taw koye demgal pular no wirrani ko toon to leydi Cameroun yaten toon to leydi Cameroun noon kawguel africain lawol 37 on ala 33e édition ngel ɗon kawguel ko ɓami yuɓɓine toon to dunde Afrique e sifnorɗo noon ngel ɗon kawguel ngel fonno yuɓɓinede ko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kono noon ngel yuɓɓina koye nder hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ko yidde artan tan bandiraɓe holko saabi ngel ɗon kawguel ngel wasi yuɓɓinede hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ngel yuɓɓina hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi taw kadi koye hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ngel fonno yuɓɓinede ɗum ɗon saabi ɗum ko on ɗon brosse wiyeteɗo coronavirus woni covid-19 kañum tigi saabi ha ngel ɗon kawguel ngel wasi yuɓɓinede hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho toon to lesdi Cameroun kono noon ngel yuɓɓinama hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kadi haɗan inde maggel ko kawguel 2021 walla kay wiyen ko kawguel hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho noddirte ngel kan 2021 ko hankinno wonno jaaɓi ha Turquie toon to stade Olimbe tawete toon to Yaoundé woni lamorgol leydi Cameroun hakkude ɓiɓɓe Sénégal naɓe e ɓiɓɓe Égypte naɓe kadi eɗen wawi wiide tigi ko hakkude derbi Afrique naɓe wulli jaw hakkude on ɗon wiyeteɗo Sadio Mané e Mohamed Salah caggal kadi eɗen andi ko fettiyankoɓe ɗiɗo ɓurɓe teskede e nder dunde Afrique kono kadi ko fettiyankoɓe ɗiɗo ɓurɓe teskede toon to dunde Europe surtout ma toon to leydi Angleterre toon to Premier League mbo leydi Angleterre eɗen andi ko kippu goto kamɓe ɗiɗi kala ɓe watta championnat maɓɓe on ɗon kippu mbo inde muɗum woni Rebelle des Poules ko wona ɗum ko ceerno Abdoulaye Sarr ngal ɗon pottal jaaɓi ha Turquie e kikiɗankin toon to stade Olimbe wutti ngal ɗon pottal on ɗon arbitre ko ɓiɗɗo Afrique du Sud najo wiyeteɗo kay Victor Gomis kañum tigi wutti ngal ɗon pottal kanko Victor Gomis noon ko ngal ɗo pottal tigi woni pottital ɗimmal ko wutti toon to leydi Cameroun hakkude baroɗe leydi Sénégal taw kadi no fettide e kippuji goɗɗi caggal kay toon to quart de final ngel ɗon kawguel hakkude baroɗe leydi Sénégal de équipe mbo Guinée équatorial o ko kanko Victor Gomis kanko tigi wuttuno ngal ɗon pottal kadi hankin kadi on ɗon grand final ko kanko wutti o ceerno Abdoulahi Sarr ngal ɗon pottital noon e kikiɗankin toon to stade Olimbe ndeyi ha woni daawal gadnal hojomaji jeeɗiɗi baroɗe leydi Sénégal ɗe dañino faw fetta on ɗon wiyete Sadio Mané ɓiɗɗo bambalinajo kañum tigi fawi o fetti kono noon o fettano to ɓiɓɓe Sénégal naɓe e ɓiɓɓe Afrique naɓe kala to yinno faw fetta o yaaha ɗo o waɗan ɗum ɗon wadde on faami on ɗon faw fetta mbo fetti o waɗano toon to nder ɗin ɗon sakuji caggal noon nde o wasi markude on ɗon faw fetta ko nden tigi ngal ɗon pottal ngal fetti hojomaji 49 hay goto maɓɓe heɓani ko wiyete loggol ko nden tigi ɓe toon to hojomaji dottaji woni toon to prolongation caggal noon nde ɓe waɗi 120 hojom e ngal ɗon potital kala hay goto maɓɓe heɓani ko wiyete loggol ko nden tigi ɓe toon to jaaɓi hattirki mo hokki woni daro mi daro faw fetta toon to faw fetta toon noon ko toon baroɗe leydi Sénégal de wawi hebde kay ngel ɗon kawguel caggal on ɗon faw fetta noon ko baroɗe leydi Sénégal de kañum tigi udite on ɗon faw fetta taw kadi ko capitaine on ɗon équipe mbo leydi Sénégal mbo inde muɗum woni Kalidou Koulibaly kañum udite on ɗon faw fetta to banggue baroɗe leydi Sénégal noon en dañi fartani wawde loggude logginoy e on ɗon faw fetta taw noon on ɗon faw fetta loggani en loggol meɗen gadnol ko on ɗon wiyeteɗo Kalidou Koulibaly kañum woni capitaine on ɗon équipe ɗimmo ko on ɗon wiyeteɗo Abdou Diallo taw kadi ko international sénégalais waɗa championnat mum toon to Paris Saint-Germain woni toon to Ligue 1 mbo leydi France tataɓo ko Bouna Sarr kono noon on ɗon Bouna Sarr noon kanko kay o wawan loggude on ɗon faw fetta taw noon ko waɗa championnat mum toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne on ɗon kippoyteɗo Bayern de Munich to banggue leydi Sénégal ha hande nayoɓo ko Bamba Dieng waɗo championnat muɗum toon to olympique mbo Marseille woni toon to Ligue 1 mbo leydi France kañum tigui nannani faw fetta ɗon to loggol meɗen winduɗen tataɓol caggal nde Bouna Sarr wasi loggude nayoɓo walla wiyen joyoɓo ko ɓiɗɗo bambalinajo woni Sadio Mané kañum tigui wattidi tirde tiiri kadi loggingol ɗon loggol hano hannirta ni so tawi noon koto banggue Égypte kamɓe on ɗon fof fetta ɓe wawi hebde hen ko loggi ɗiɗi kono hen ɗiɗo kadi wasi hen loggude ko ɗum tigui saabi ha baroɗe leydi Sénégal ɗe wawi dañde guel ɗon kawguel yawi dañde ndin ɗon couperi wiyetendi kay kan 2021 taw ko yuɓinan toon to leydi Cameroun ko ɓuuri welde noon baroɗe leydi Sénégal ɗe caggal kay ɓe yeehi finaluji toon taw dunde Afrique laabi ɗimɗi limtindi ɓe meeɗa dañde guel ɗon kawguel koye kikiɗe hankin tigui Allah ñaawi nde wonno kanko woni kadi waɗa o nde weela o waɗa to weela waɗa no welira so waɗi kadi wona laato ko hankin noon o ñaawi hankin kadi o ukki baroɗe ngam dañde guel ɗon kawguel ko wona ɗum ko noon ceerno Abdoulaye Sarr ɓuuri welde kadi guel ɗon kawguel kadi ko ɓuuri teskede hen baroɗe leydi Sénégal ɗe lawol mabɓe gadningol ɓe hebde ndin ɗon couperi kono kadi en heeɓi kadi beelama caggal nde ɓiɗɗo bambalinajo woni Sadio Mané heeɓi kadi wonde meilleur joueur e guel ɗon kawguel ko wona ɗum ko kadi en ɗon wiyeteɗo walla kay wiyen on ɗon wiyeteɗo Edouard Mendy taw kadi ko gardien kippumbo leydi Sénégal
kañum tigi woni maire gardien e ngel ɗon kawgel ton to leydi Cameroun. So tawi noon ko potital hankin yuɓinagal ton to stade olympe woni ton to jaaɓi hattirki potital hankingal on ɗon gardien mo dow Égypte kañum okka victoire walla wiyen kanko tigi okka ndam e ngel ɗon kawgel to leydi Cameroun ko fati ngal ɗon potital hankin hollitama ngal ɗon potital hakkude baroɗe leydi Sénégal e leydi Égypte ko on ɗon wiyetede kay baski kañum tigi okka on ɗon maire gol e ngal ɗon potital kono noon so tawi ko maire gardien e on ɗon compétition ngel ɗon kawgel hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho ko Edouardo Mendy. So tawi noon ko maire bitter ko ɓiɗɗo Cameroun aji wiyetede Aboubacar Pathé Visante kañum tigi heeɓi loggude toon loggi 7 e ngel ɗon kawgel tokko e kambi kañum ari ɗiɗo ko ɓiɗɗo Cameroun najo jogui ko loggi 6 ton to leydi Cameroun tawa kadi koye ngel ɗon kawgel Sadio Mané ko ɓiɗɗo Sénégal najo woni maire joueur e ngel ɗon kawgel heeɓi kadi wonde tatoɓo toon to maire bitteriyagal e ɗin ɗon loggi wadde wonani en beelama eɗen wawi wiide hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho ko ɓurno faydintinde ngel ɗon kawgel ko kala baroɗe leydi Sénégal ɗe yaadi hen e sifnorɗo noon baroɗe leydi Sénégal ɗe toon to leydi Cameroun ɓe waɗi kay potité mantinide kono kadi ɓe waɗi potité faydinde caggal kay eɗen andi ɓe lappi toon kippu mo Burkina Faso balluji 3 wondude e bal goto ɗum ɗon ko demi final quart de final ɓe lappuno ko kippu mo Guinée équatorial o balluji 3 wondude e bal goto kono noon kay ɓe lappino kippu mo Cap-Vert o toon to poule maɓɓe balluji 2 wondude ndiga hakkude maɓɓe Malawi wonno kadi ko ndiga e ndiga wadde eɗen andi baroɗe leydi Sénégal de machallah de wakkilide kono noon kadi hakkude maɓɓe Séli national mo Conakry o wonno kadi ko ndiga e ndiga hay goto maɓɓe lappani goɗɗo baroɗe leydi Sénégal de hitande ujunaje 2 e nogas e goho kawgel muɗum yuɓɓinaji hitande ujunaje 2 e nogas e ɗiɗi toon to leydi Cameroun baroɗe leydi Sénégal de heeɓi kawgel ngel ɓe yaadi e coupere ndi ɓe yaadi e maire bitter maire joueur yagal kono kadi ɓe yaadi e maire gol yagal machallah ɗum no eɗen wiyaɓe yoɓe jogoro jaam félicitation pour les laliens de teranga Oumar Dembel Diallo Italie ngam faade e radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andi dinama. Oumar Dembel Diallo golle ma jooɗi peewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garandi en kekiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiran en.